Hannde kadi kono mbimami ni, hanki e heccanki eɗen mbaawi wiide leƴƴi ɗi fof nana ngari ɗo. Kala ko mbaawɗa wiide gila leƴƴi en mbaawa wiide eɗen lima. Aduna o fof ari ɗo e dental Daaka Madina Gounass pour hawtoreede dental Daaka Madina Gounass. Ɗum noon ko Allah yettaama, Allah wonno ko moƴƴo, o yettaama no feewi. En njettii mo, en njuuree annabaaɓe makko tedduɓe e barke Salatul Fatiha. Yo Allah hokku en kadi kooten e galleeji men, taw eɗen njetti heen, taw eɗen kooti heen e bisimillahi rahmani rahim. Allah hokke en njettoyɗen e dow jam, ja barke Cheikh Ahmada Tidiane, barke Ceerno men e Seere Mawɗo. Ɗum noon ɗo e Poolgu haa hannde Alassane Touré. Wiinoma noon, hay so a weddiima ñargo, memata leydi. Ɗo woni Daaka Madina Gounass, ladde tuula heela. Alassane, ndaar o jama. Alassane, ndaar o jama. Ndaar ɗum ɗo fof koye duwuuji ceerno men. Ndaar o duwuuji fof koye dental ceerno men, kilifa men tedduɗo, woni Ceerno Ahmad Tidiane Ba. O woni Ceerno Sere Wali Waliyaaɓe, tikka jannga jannga 200, jiwinde looto, winde looto, duwa Allah jaabo, ceernel daɓɓe babal seere men, noddawo Allah nooto, ɗum noon Samba ɗo e télé men, télé Poolgu.